Ɗum Jallo Geɗo Tindi Madina. E ɓeydi kun haqqille, pottini kun junubaaji, wondi kun e Allah annabiijo muɗum Muhammadu. E kacce tun okko on tagaaɗo haqqille, o tawa diina kan no moƴƴi, hakkili ko maafe ɓanndu. Wondugol e Allah annabiijo muɗum Muhammadu ko tono. Wondugol e diina kan ko tono. Wondugol e julɓe ɓen ko tono. Wondugol e teddungal ngal ko tono. O nana kacce tun Jallo Geɗo Timbi Madina. Moƴƴinaa kun 1981, ñande 18 suumaye Conakry 2, 7e arrondissement, ɗum ko e tenen. E rewir ɗum Allah, kacce tun giɗo Allah, giɗo julɓe ɓen, kacce tun Fodé Jallo Serekore. En juurike Kumba Jallo, sonnaajo makko on, en juurike Moodi Boubacar Serekore, en juurike Moodi Boubacar Lawli Sumata e Mariama Keso, en juurike wano Sadio Booje e ɓeynguure makko nden Serekore, en juurike sukaaɓe moƴƴuɓe Serekore, Boobo e mawɗo Payku e Makko Ba. En juurike Aysatu Mambeya Jallo e Kajjatu Mambeya e Mariama ɓeyngu Jaabi Bari. Anna ko jikke luttete e bano Adam, ɓe nana yewtere Geeto Timbi Madina. Ɓe nana neene jiwɓe. Ɓe nana lampotooɓe ndugu se Fuuta. Ɓe nana ɓe beere ɓen. Ɓe nana ɓe simme ɓen. Ɓe nana neene jiwɓe e baaba jiwɓe. Jiweele fembiiɗe lokay ayne e jiga ceeɗu. Peɗaali maɓɓe ayne e saamaaji. En juurike Fodé Jallo e Kumba Jallo sonnaajo makko on. En juurike Makko Ba moƴƴuɓe Serekore, Boobo e mawɗo. En juurike gouverneur de région Serekore. En juurike Moodi Boubacar Lawli Sumata e ɓeynguure makko wano Mariama Keso e Fatoumata Ba. Anna ko jikke luttete e tagaaɗo e Moodi Boubacar Yalageta, anna ko haqqil. Makko Ba ɓe kelduɓe ɓen e leydi ndin, o tawa diina kan no moƴƴi. O wi'i kacce tun Geeto yewtere heyre nden. Abdoulaye Konde no yuurooɓe. E kono kun kacce tun ɗo ko kacce tun lislaamu. E suuma e gitaar waɗataake e kacce tun Geeto. Ko waaju lislaamu. Pottini ɗum Ibuliisa. Wondi ɗum e ganndal e dewal. Waajor ɗum tagaaɗo. Si suumayru ndun maayi, o ŋeɓay ɓe gitaar ɓen, gitaar ndun memete, kono ka suumaye ɗo, suumaye no haɓɓi hoddu, suumaye no haɓɓi Ibuliisa, suumaye no haɓɓi gimi. Ko nden yewtere Geeto Timbi Madina, mi juurike koto Fodé e Kumba mo makko e Moodi Boubacar, anna ko jikke Makko Ba ɓe yeɗɗuɓe ɓen e leydi ndin, sukaaɓe Serekore, Boobo e mawɗo Payku e Makko Ba, e juurike ɓeynguure makko e boobo ɓe makko ɓe. E ndaari fii aduna e sariya suumayru Allah ndu. E mo janngaali haa ɓe jannganii mo, ko honto o janngata? Mo rewaali Allah haa Allah rewanii mo, o rewta honde tuma? Accugol haa fii mum feƴƴa, heɓɓitanoo diina, ko honto o nanngi? E singa fanda jonnete jon fondo. Wonkii kala wakkinte ngal ƴetti. Goɗɗo sankataa fof ñiwa amaaro. Goɗɗo huwataa ko boni yoɓee ko moƴƴi. E mawɓe Fuuta, meɗen ñiwraade on lanndo si tana alaa e mo'on. E ndaarii paykoy mon koy, ndaaron onon mawɓe ɓen. Hiɗon yiɗi ko labaa, on yiɗaa yo wondu takko mo'on. Hiɗon jiidaa ɓe barkuɓe, wonaa ɓe barku takko mo'on. Hiɗon yiɗi na'i ɓeyɗi, wonaa yo dingira on yaaju. Hiɗon yiɗi goro remude, on yiɗaa non calɗi ɗin tiiɗa. E ko onon mawɓe ɓen non. Min naal mo non ko mawɗo Fuuta, Fuuta Jaloo tun, ma mawɗo Fullo Jeeri, ma mawɗo Fula Kunda, ma mawɗo Pullo Tooronke. E ko mawɓe Pullo fow. E ndaari. A yi'ay mawɓe Fuuta hiɗon jooɗii. Mi naal ma ko mo Labe, ma ko mo Timbo, ma ko mo Telimile, ma ko mo Maamu, ma ko mo Dingiraayi. E kono goy anniyee bonɗo yonay anniyiiɗo. Ma ko mo Kanka Labe. A yi'ay an e mawɓe Fuuta ɗon jooɗii jooni. Toɓɓe ɗiɗi e kaafun o foccanno hakkunde mawɓe Fuuta e ndugu so jooni. Si kawtal ɓiɗɗo maɓɓe arti, kawtal maɓɓe ari, ɓiɗɗo on no gaynoyi. Ɓe hiɓɓoo, ɓe ruta, ɓe foofa, ɓe sukkina, ayne ay ceɓe bani sira watta ay ceɓe daafi. Eele fof yahataa gayna. Eele fof heɓataa jawdi. Eele fof na fof ko sanka maaro, sanka kon fof fuɗata ka ngesa. E ko mawɓe Fuuta. Nduuɓu seeɓe 10 e kaafu ngo fof cal e dansereejo no hakkunde mo. Kamɓe. Ko woni waɗa maɓɓe ko a yaade a paykun arta aɗa heɓi ɓanndu. A no ɓe yiɗa dari mo beeruta. Ɓe seytina. Kamɓe no heɓuma. A heɓoyi darnde yaara hollaaɓe. Ɓe accuno ka paykun a janɗi yaari ɓe. Ɓe accuno a annda jooni a fuɗɗike annde kamɓe no heɓuma. Kamɓe non janngi ɓe waajataako mo jannga. Kamɓe non feewi ɓe anndi ɓe waajataako paykun. Kamɓe non anndi ɓe accataa ɗayɗo. Kamɓe non jibini en ɓe yiɗaa kelɗuɗo. Kamɓe non heɓi en ɓe yiɗaa heɓoowo darnde ton. E ko on ɗon non woni ton jooni. Si ɓiɗɗo kaari njanɗi gayni ɓe tuma, ah, na ɓiɗɗon ka Bappa Amadou ni ɓe na. A gore, lanndo ben ma, ko menen yanngodi e moodi. An gila heɓaɗaa ka wi'e sanfa fii ma lanna. An wonaa ya wonu paykun, wonaa ya wonu o, wonaa ya wonu ɓee. An hiɗa waywa soppuru ko soppuru tun, wonaa yo wi'e ndenndino ton, wonaa wuufu ko yo heɓo, wonaa ɓenndu ko. E mawɓe Fuuta no yurmi fota. E yewton seeɗa, hara ko ton yewɗa. Ɓe hayno tun ɗa arti. Ɓe acciti wano sayande paykun yaagal. Ɓe waɗi wano line tiyoy. Ɓe yettoma e Bappa Alimu. Bappa Alimu ɓe na naam. Wona ɓiɗɗon kam Mustafa yoni ɓe na kañum en la ilaha illallah. Ɗi mo sembotaka. Sulɓe kala. Ndaari. En ba baaba haɓa tuuba doloke haa hannde. Ɓe udde noon ɓernde. Ɓe annditina noon piiji. Ɓe waɗa noon min muwaddatin. Annde aduna noon heɓe. Sokolaaji metteende. No ben ma feƴƴiniri aduna. No yumma ma naɓiri. E gere ɓeynguure. E mawɓe Fuuta anndintino paykun ko feƴƴi. Hara wonaa ko nafata mo. Ɓe heeto ma ben ma ɓa tuuba e dolokke. E si Allah hokkoraali ɓe, fewndo maɓɓe ko fewndo yangi, fewndo ma woni fewndo ɓuttu. Allah hewtintaama ko annii kon. Mawɓe Fuuta tun yewtoton, ɓe yewta nde yewtere. Hara a wi'a ɓe a waɗa. Ɓe yetto ma yaali mo ƴollini, mo waɗi linetiji mo yewta Bappa Alaaji Ali mo no ɗo. E gore. Ko Fuuta ni na kaca e. Wattagol pantilooji ƴollino. Menen men kontaaka e ɗum. Ko juuta sagara yahi wo ko menen juuta ñagara ñaamata. Arde ɗo e million 5 tawda men 10, men 10 ma ɗi ma ɗi lanna men 10 ma yalta e ɗi. Meɗen jooɗi e wargol bare, kolmba be'i, baho beti, jaɓɓo jomba, saabita arɓe, waɗa mil muwaddati, jannga baatini, lampo kelɗuɓe, jooɗo e hoɗo, entena yimɓe, ñaama tewu yano, ƴakka kayrum mayrum pasakun, wowla ko faala, okka ordu, ɓiɗɗo goɗɗo ari no gayni, ɓiɗɗo amen gayna, o yalta e ko yaane yalti e neene, o ittataake aduna, meɗen jooɗi e, sa accaali men, a yiyay ko acci men kon, e moodi ndaari muraadu, kamɓe non mawɓe Fuuta yetto ma ɗum. E yewton seeɗa ɓe ma ka warno no ƴolini, hiwrataako goɗɗo. No ndaara to, ko kamɓe non, kamɓe heɓu ma, kono na kamɓe ne'u ma. Ɓe watte non e feere. Ɓe holle non jikku Fuuta. Ɓe holle non no yaara. E kono sa ñaaɗani mo annda, an anndu ɗon a hiɓɓike ko honno anndirta. Ko an non wonno e wattude mo e feere. Sa addi keesi gooto ɓe naari ko bolondaama kon tun o koy. Holti ɓe ngal yeeso ton ko meɗen anndi. Kamɓe koye ŋaro e maɓɓe ƴakkol koye senngo. E karamboy kankali ba e alluwoy belende hakkunde oy. Ɓe joggi rabbu samawati ama fil ardi. Ɓe filfu min muqaddasi. Kufune coori o ƴakki koye seeɗaji fof e sarbuji. Beni ɗum no yurmi. Ko hunjagol kaamilu metti fii na tappugol jimbeeru. Ko jannugol goɗɗo ko nafata mo wona kataba. Ko kuuɗe moƴƴe meƴƴi yo jaabo kono kuuɗe bonɗe Allah yawne tagaɗo ɓa ko yollol. E mawɓe Fuuta ɗum no yurmi. Ɗum no aanini. Hiɗo yiɗi walisi labangal o yiɗa adduɗo on. Hiɗo yiɗi oɗo ñiɓugo o yiɗa o. Mawɓe Fuuta duwanike sagata hannde o ɗum caa goɗɗum. Ara a yaata. Ka mboddi tekki o ɓe nakaari no ɗo. O waawi daga. Ka basagaaru haɓɓa wallaaɓe yo on. Ka bareeri firtu alli no ɗaandu wara ley. Ka rongal keɓe ronka o ɓe neɗɗa ɗo a addoyay ngal. Ka foññe ɓenndi no bonde o ko an woni wa'oowo. Ka julɓe Allah fotti o ko an woni mbewa hutto o mbewa hirsamba. A wona e Fuuta haa maaya goɗɗo monantaako ma. Kono yaa gaynu toon. Gaynoɗaa aduna. Walloraa julɓe. Mawɓe ma welto. Darnaa labaaɗi. Waɗaa ko moƴƴi. Minatama ko kamɓe kono a yiyay mo nani ɗo mema heña. Ay garda o tata ɓe haɓɓino watiri on fof talki. E ko fiita ngal dogu ka ko fiita heɓitugol ngal. E mawɓe Fuuta ɗum ɗon no yurmi. Wattane illa e ɗon. Hay goɗɗo janngi kaamil on ɓe konsidiri Ceerno Aliyu no jannga. A yiyay wuluure ŋatitotooɓe faala yo falju. Ele koko falja ka kon nafi en. Ɓe annda ɓen anndina annduɓe ɓen. Annduɓe ɓen anndina ɓe annda ɓen. E yanngiiɓe ɓen yannga ɓe yanngaaki ɓen. Faamu ɓen faamina ɓe faamaano ɓen. Jannguɓe ɓen janna ɓe janngaaka ɓen. Ɓen kadi jannga faama. E ko non woni ganndal. Hara wona ya jannu bolonda ma on acca ɓe a jooɗo. Wona ya longi ɓiɓɓe ma ɓen dampa ɓiɓɓe ɓeya ɓen. Wona ya wallu ɓeyɗa tun falla mo wonduɗa. A nafa ngal ballal non. E mawɓe Fuuta ndaari. Considéré ɗon. Yewton seeɗa to ɓe na ya jon ko Faransi o wolata Fuuta. Ɓe na e gore, janngu balɗe. Lanɗo Bemma. Ko nagge no mayno ɗo Bemma yawiti men ko ɗon ɓe taƴi mo. Maayi no neeɓi. Sa wattana lila ko Fuuta ni. Allah non ko kanko ten tagi Fuuta. Kanko acci Fuuta. Kanko acci accaaɓe. Kanko wari waraaɓe. An ko sabu bonɗo e miijo bongo hollata Allah. Ko mo o lanni balɗe o, o nattata. Muɗuɗa mo heɓa giikum paykum yahi ɗaɓɓere. A remi gese ɓuri 30. Mo jikkima joni debere 5 maaro ata yamara. An kadi kalkila hoore ma. Ɗo ya wi kaari o kata. Kalkila non ko waɗanɗamo. Joɗa go wiya ɓiɗɗo an yahi duuɓi fof addoyaali goɗɗum. An kadi a duncaali goɗɗum. Sina ɗum a yeeyay nayi 10 yanamo. Sa yeeyi san sina 10 a yani ɓiɗɗo ma mo duncaali goɗɗum heɓoyaali. Yoɓanamo ñamaale, holtinamo, andinamo si toon heɓaaki nayi ma on ɗin ɗuuɗi ga. Kono ala e gertogal, yaade heɓoyaali, on woni dongi ɓilliɓe, ko ɗum sabitir ɗon. Hay mo beyango ɗaɓɓa no feƴƴinira, haa ka anna mum lanni o. Ɓaa ka tagaɗo ma o lanni sersude. E, awa ko muraadu men ɗum non. Mawɓe Fuuta, ko teddungal e mo on. E nder ko yewton ko mbeeto ma gore, a annda men. So njaabodi ɓe namenen, ko bamma taari kon ko an tumbi. E gore, lanni, ƴetta koye ŋaro e maɓɓe. Ɓeroy koye fof no ñaamori senngo no wojjita. Ɓe uggino, ɓe ƴetta koye linete ngo koyngal gootal, ɓe ƴetta gara palle, ɓe tara ngo ar senngo. Ɓe fewta qibula. Labaaɗo panndi, ko lampeteeɗo. Ɗuuɗuɗo ganndal, ko lampeteeɗo. Gasoowo laamaade, ko lampeteeɗo. Ittoowo mone, ko lampeteeɗo. Gaynoowo oɗo, ko lampeteeɗo. Marɗo miri, ko lampeteeɗo. Annduɗo goɗɗum, ko lampeteeɗo. Ko honɗum ɓe lamporta sagataaɓe ɓen Fuuta? Ko fii winde o ciidi koye nafata. Maama o ronko koy ko alaa yeesooje. Teewu, talum teewu yano ñallal gootal. Daakagol kuma joolum ko bappa amen jeyi. Kuma parawum ko bappa Isaaqa jeyi. Kuma dunki um simo ɗo men senday. Kuma deyum ɗa ko kanko jokkunoo kun. O wattata ko so tippi he so yiyamo. Ko honɗum lampi wawɗo fii mawɗo? Ko honɗum lampi cewɗo fii leydi? Ko honɗum lampi sagata fii joolol e falo soppeteengo wonaa dunkire? Ko honɗum ay dunkire Allah dunkira e on e dunkire mon nde? E ko honɗum waɗano? E mawɓe Fuuta ko golle mon ɗen ɗon. E kala waɗɗo ɗum, e ino golle maɓɓe ɗen. Hannde ɓe alaa ɓurɗo ɓe ndugu seeɓe labaaɓe. Kono sa yahi hannde wano leydi Afrik, a yahi Wagadugu, wano Togo, wano Lome, wano Kotonu, wano Gana, wano Africain, wano Algérie, wano Mali, wano Conakry, wano Dakar, Banjulu Gambi, Firton Sefad, Koyndu Nongo Waen. A yii ɓiɓɓe fulɓe e leyɗe Porto, ɓiɓɓe fulɓe no waɗi kooreeji, no jogii watirje, no huude ko faala, no fewjo deeɗe. Neene maɓɓe e baa maɓɓe no jooɗi no tampa. Ndaara hannde ko anniyeeji men bonɗi ɗin e miijooji bonɗi. Ndarta tawa Allah lanɗo ko mawɗo, Allah lanɗo ko waawi ɗum. E ko golle mon ɗen non non. E ko lampike wowɓe ɓen, ko honto mawɓe ɓen luttata? A yi'ay jooni sagataaɓe no dari, lanɗaama an ko honto? O yetto ma ko nokkel kaari. An ko honto? Min ko nokkel kaari. E a heɓino non otooje, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no ka leyɗe Erop ga, woɓɓe ɓen no jogii isinji. Ko karamboy neeɓunoo ko law Alla na waɗa ninsa, on gollino Alla ni huwaade, jooni non woni huwotirgol. Ninse wottirani on ɓaawo, mawɓe wannooɓe ɗum ɓe.